محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمدا musidɓe tedduɓe yeeɗiyankoɓe Gounas TV calminaɗi teddude faade moon kala ɗo mbawɗon tawede e jokkiɗi sikki ala eɗen alarba na hawri e nogase jeeɗiɗi lewru jokku ma ɓe lewru o hitande ujunaɓiɗe nogase joyi ko noon gonirɗen e alarba na hawri e tati lewru mawludi hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ɗum ko caggal fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam on paami kuccanɗen ko ɗin ɗon on ɗon jemma tedduɗo mo gandanduɗa ko jemma jibinere nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam julɓe kala ina daari e mawningol on ɗon jemma tedduɗo ko ɗum jeeyi sababu enenne kadi cuɓiɗen to banggue ayaw Gounas TV wadde hen jewte keeriɗe gam barkinorade e on ɗon jemma tedduɗo ɗo e ayaw mono Gounas TV musidɓe tedduɓe eɗen gandi noon comme no mbiruɗen ni kala julɓe ina mawnina on ɗon jemma kono kadi mbiyen wuuro teddugo Madina Gounas ina mawnina on ɗon jemma tedduɗo jemma jibinede annabi sallllahu alayhi wa sallam wuuro ngo foof noon eɗen gandi noon wuuro ngo ina jogui e mbadi keeri nde gandantuɗa no mawninirta on ɗon jemma ha eko nandi hen ko ɗum jeeyi sababu noon oɗo ñalawma hande noon mbawɗen bismade goto e serembe men kono kadi goto eɓe gandantuɗa ko hoolaɓe khalifa o kono kadi mbiyen ko goto eɓe gandantuɗa joguiɓe kala ko fewti to banggue kumpidal imo jeeya hen joguiɓe to banggue communication wuuro ngo ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi mbawɗen bismade mo kono kadi gam siftodirde on ɗon banggue nde wonno eɗen gandi e kala saaha e kala waktu ina moƴƴi yimɓeɓe ciftine ko woni sababu sincede ngoro wuuro teddumo Madina Gounas ɓuuri tengtude noon ko wayno hono ɗiɗo ñalɗi so tawi gaari no yimɓeɓe poti sifrade hen ha eko nandi hen ɗum noon omo bismiɗen ɗo noon comme no mbiruɗen ni komo kewɗen waddude jewte kono kadi komo keftinɗen to banggue ayaw ngo ɗum noon wadde on paami joddiɗen ɗo oɗo saaha ko goto e jinnaɓe men kono kadi goto e serembe men ceerno Siraji Thiam mo ceerno Alaji Bassirou Thiam mo Seydi Alaji Ali Thiam eɗen gandi ni ko jinnaɗo makko heeɗatno ceerno to banggue gueɗe kewɗe to banggue bindol hani etari ko dental ngal oɗo ñalawma hande noon ko kanko woni mo joddiɗen ɗo o wona koɗo e ayaw Gounas TV kono ko koɗo e ndeɗo yewtere e ndeɗo ñalande hande ɗum noon ceerno min dokkuma calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Gounas TV. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ousmane Camara min calmini on min calmini kadi dendagal yeeɓiyanke Gounas TV alhamdulillahi rabbil alamin gila puɗɗuɗon Gounas TV kañumne ene waɗa golle muɗum e dental he nde wonno wuuro ngo kala ko wonɗo ko ceerno jeeyi ko ceerno waɗante kanko ne oɗo Gounas TV ne waɗa ko e yamirore ceerno waɗa kadi ko e fewnitande yimɓe holno gollirta golle dental ngal taw kono ceerno golliranno nde wonno alhamdulillahi rabbil alamin ceerno hunde fof ene jogui no yamiriri yo gollire hay sonno ko dewal Allah embo yamiri embo jogui kanko ne yaadu makko e dewal Allah no yettiniri yimɓeɓe Allah embo jogui hen laawol makko ko ɗum waɗi o yiɗata tan ko yo yimɓeɓe ndew e laawol he ngol laawol noon en gandi ɓooyi ko ngol fera gila e zaman Seydil Hadji Ali ɗum waɗi ceerno o meeɗa yaltude golle Seydil Hadji Ali kala no on waɗiranno so ari ko noon tan o waɗirta kanko emo yona golle Seydil Hadji Ali ha o ɓeydata hen o ustata hen ɗum waɗi ko kalɗen ɗo ko tolni hande ko jemma jibinede nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eno waɗatano gila Madina Alhas kono ene jogui no waɗirte noon ɗum waɗi kanko ne nde Allah addimo ɗo o sinci wuro ngo kono ɓe mbaɗiranno toon ni tan o waɗirta ɗo e jemma mawludu ko hunde andade ɓuura andirede ɗum ko Tiwawon Seydi Hadji Malick fuɗɗi ɗum toon ene wayno Sénégal ni hay sonno woodi to waɗe wonto waɗeteno kono kanko Tiwawon andira eno waɗa e kono noon ceerno wonno emo jogui sayru makko kanko ne o yiɗata kala ko mbatten e dewal Allah yo rew e sayru he eyyi eɗen gandi ko adi fo taw neɗɗo kam mbo haqqille muɗum hisi suusa yeddude jamma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jibina fotani mawninede ko haqqillaji ɗi kisani e yimɓe ɓe kisani ko ɓen tan jeddata ɗum eyyi kono neɗɗo
mbo joom aqlu salim jogiiɗo tan haqqille kisɗo yeddata mawludu nabii sallllahu alayhi wa sallam nde wonno sa ƴeewi to qur'ana no waɗi dalilaji kewɗi sellugol mawludu nabii sallllahu alayhi wa sallam e holko woni mawninde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ñalowma o yettima ciftiniren yimɓe ɓe oɗo ñalowma de ko o nelaɗo heɓano nelaɗo mo ganduɗa ko kañum woni hayrul bachar ɓuuri kala neɗɗo nelaɗo mo ganduɗa ko kañum addani en kala ko keɓɗen on dekete mawninde ñande jibina ko hunde wajibu sabu so a ƴeewi tan aya qur'an wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka aya o nan to suratu hud nde Allah sifi sayyidina hud en sayyidina salih en sayyidina nuh en sayyidina lut en sayyidina shu'aib ɓe fof o haali ɓe simore he nde o gasni haalde ɓe o wi wa kullam dendagal ɓeɗo min issani maɓe naqussu alayka meɗen cifanoma alhaaliji maɓɓe meɗen issanoma alhaaliji maɓɓe ma limi sabbita bihi fo adaka ha min ndeña ɓernde maɗa nde e liman nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyamane liman nun eno deñire sabu annabaɓe e sahaɓe e nelaɓe yawtuɓe kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ndeke andi ɗum ɗo no selli kadi ha terminol e kamɓe kadi nelaɗo mo ganduɗa kamɓe ɓuuri ɓeɗo ɓe kalɗen ɓe ɓeeɗa ɓe kalɗen ɓe annabaɓe haalaɓe toon ɓe wiyama ɓe qissaji muɗumen eno tabitina iman neɗɗo saka noon nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo ko dalil wonde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mawninde ɗum ɗo makko wadde qissaji e ñande mawlude nde yimɓe keɗo nana belto ko ɗum wajibu ni sabu ene wurtina ɓerɗe ɗe e nder l'islam e wurtina limanuji yimɓe heddi noon no wurtinirteni ceerno kanko eɗen gandi mawludu o meeɗi e dow qissa tan mo nanirɗen mawɓe meɗen ko Dakar to ganduɗo dental ngal fuɗɗodaɓe e dental ngal ɗo nden so ceerno arino Dakar so bagasuji makko jippinama ɗi natata nder galle bayla to ha o janto yimɓe ɓe holko addimo e Dakar so jantima ha o gasni on saaha ɗum yo bagasuji ɗi yo natto e nder ni o waɗatno eɗen gandi woodi mawludu goto meɗe ɗamini ko 65 sabu banda ono woodi nden o yeehi Dakar o yetti o wiiɓe ngol ɗo noon addi kanko wiide on yo mawludu woppe ɗum noon haalaka ka mawni e yimɓe mawludu woppe mawludu no wayi mawnuden haa ɓe nannoy ɗum seeranɓe woɓɓe wonde ceerno Alaji Mamadou Seydou wi yo mawludu woppe ɓenne nden communication heewani ɓenne so nanino ko wayini ɓe kaalanno pour almuɓe maɓɓe ɓe gara kalna ceerno kamɓe ni yiyande maɓɓe eko ceerno haali ko haalaka nde yaha toon ɗum reɓi artira ha e ceerno wi e yo ko ɗum pat noon ha ɓe jaabo mi haalnaɓe noon sababu holko winimi wonde joni yo mawludu woppe o wi taw kamɓe ɓe kaaliɓe mbi Seydi El Hadji Malick no way fo on daɗimo on ko ceerno makko on ko ganno iwito fayi ga ɓe kaali tan ha heewi pour yidde tan fawde ceerno ɗum ɗo on kañum fuɗɗi mawludu ha rutti e jomum no waɗa mawludu ɓe gundira seeɗa ɓe waɗo e mawludu ɓe o wi eyi bisimilla ko ɗum addimi ɗo on Seydi El Hadji Malick mo mbiɗo kañum fuɗɗi mawludu kañum mawnini mawludu kañum daɗi kan gandal kañum ko ceernamo ko on wi en goppu mawludu ɓe mbima o yaha ko on ɗum wi yo goppu mawludu sabuna embo haali e deftere makko miɗo sikki ko faaki hettuɗulla embo haali toon jimol gotol o wi ala azimu yawma alwiladati hisbatan ida lam takun nahwa alharami ududu
mawnine jamma nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ni kanko seydna si alaha seydi haji malik so tawi noon ko mbaɗa hon ko on payata e gueɗe karmuɗe ida lam takun nahwal harami udulu so tawi on wona oñotoɓe e gueɗe karmuɗe mawnine ndeke andi hande noon no mawnitirte ni ko waɗete e mawludaji ɗi ko rewɓe e worɓe no jillodira hano ganduɗen surtout hande réseau ji sociaux no wayni o wi aduna o no wayi hande e mawludu ni no mawninino ɗum ha eno mbaɗa hen pankare te mbaɗirani mawludu o no o fotiril mawludu ni o foti ko woppede o Seydi El Hadji Malick fuɗɗoɗen e mawludu o ha enen foof ɗum ko o wi yen goppu kanko de kaalirmi ɗum ko ha ñande ñalawma danga so namdoyi makko o wi Alhaji Mouhammad Saïd an Allah rokkinoma ñalawma kala ko kalɗa aduna o fof nana kadi aduna o fof jaɓat te a yi yimɓeɓe mawludu o koɓe mbaɗata e mawludu e bonande hannoma haalde hannoma hadde ɓe mawludu o wi mbeɗa anndi ɗum Seydi El Hadji Malick ñande darga jamma ma namdoya kam ɗum noon hade makko waɗoyde kam hade makko namdoyade kam mi adda hujja o mi haalna on so jaɓi goppe noon ko goppe no mbaɗirton ni wona mawludu no harmi ala kono waɗirgol no mbatton ni ɗum eno harmi o wi ko ɗon payini pour ñalawma darga jamma mi wasoya huccodirede Seydi El Hadji Malick mi hersamo saabu Allah rokkino kam so min haali yo yimɓeɓe jaab mi hartaki yimɓeɓe yomni ko mawludu yimɓe mawludu mbaɗa o haali noon kaɗo haala kam ka wona jaggaka e banda heɓe ka keɗino kono o haali ɗon noon no mawludu waɗirte o haali ɗon mawningol almuɓe taw taniraɓe cheikhana Ahmad Tidiane ne hen o wi taniraɓe cheikhana Ahmad Tidiane ɓe yoɓe ndendinane hadaya rendina o wi neɗɗo foof yo ya suudu mum jooɗo ɓorno comci mum laaɓɗi so wawi wadde ureteri waɗa jagga kursu muɗum waɗa salatul fatih so tawi waɗi salatul fatih baraji ɗi fof rendina nelda nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo ko ɗum woni mawludu enenne ko jooɗiɗen ɗo eɗen kaala haala mawludu gillande ko kalanmi ko foof oɗon keeɗi oɗon belti enen fof en mbaɗi haala ka ko haala mawludu enen en mbaɗi mawludu ayi o tindini en ɗon no mawludu waɗirte mawludu wona yaade tan ene yima ene foɓɓa ene ama yimɓe hankanti jillodiral nan toon gueɗe bonɗe ene mbaɗe hen ala wona ɗum woni mawludu ko mawninde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo ɗum ene jogui no mawninirte ha heewi no ceerno fuɗɗori ɗoni eɗen gandi imam Shafi'i en haali e mawludu hunde mawde o haali o wi wonde kala neɗɗo gonɗo sababu ha o addi yimɓe e jama walla e dingiral o soodi ñamde makko kala ko yimɓe ɓe potta sohlude o addi o joɗɗini yimɓe ɓe goni e mantude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eno kaala ɓure nelaɗo eno kaala jikkuji nelaɗo ha weeti ɗum ma wono e sababu nadde makko aljanna kanko oɗo neɗɗo ko imam Shafi'i haali joni noon ko yeddata ɗo mawludu ko hol emeɓe joguiɗo gandal imama Shafi'i hay goto ɓaddatake ni ɓeɗo fof ime meeɓe ɓe jaɓi mawludu ɓe kaali hen gueɗe mawɗe wona kanko tan haali ene jogui hewɓe haalɓe ɗum kono e tawnani ɗum e kalano tan ko dental ngal enen ceerno mawludu makko hay enen e famɗi duuɓi eɗen tesko yimetanoke jamma o yimɓe moni fof nanno galle mum rewa Allah ha 3 heures de matin yimɓe ɓe jaha toon to jamma ƴefta baharuji ɗi ganduɗa ko baharuji dental ngal dental ngal jogui baharuji muɗum ƴefta burdi walla ƴefta tan defte madhum nabi ɗe ganduɗa ko ɗe mbaɗetano on saaru ɗe gona e yimede taw caggal 3 heures yawtide kanko ceerno o jooɗo suudu makko ha 4 heures yawta o ara so yettima taw salatu fandima o jooɗo o heeɗo seeɗa so gasni wooda ko fawi hen konngol o duwo saake
ni mawludu madina waɗirte noon fuɗɗori ni fuɗɗorino zaman makko fof ko ni waɗirte o haɗani mawludu kono noon imo sifino mawludu fotide waɗirede ko ni woni no dental ngal waɗirta mawludu ko ni kadi woni ene yamira mawludu noon ko ɓe kaali ɗo ko neɗɗo kala ko mbawɗa wadde e moƴƴere ñande mawludu taw tan ko moƴƴere paaliɗɗa hen ko mawlude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam han a waɗi mawludu wona yaade jama to tan yima heddi jimri kadi alhamdulillah rabbil alamin wonko woni e jimri ko weltinta neɗɗo en jii tan musique aji Amérique gila taw internet ala ni saka dara ko won Amérique a anda Amérique kono keɗoɗa musique aji ɗi tan musique aji ɗi naata e ma ha jiiɗora Amérique sabu musique aji ɗi saka noon ɓuure nelaɗo Allah sallllahu alayhi musique ɗum ko ganduɗa ko irtata neɗɗo wurta neɗɗo e bone yinnima toon to a anda a meeɗa yaade ha haqqille ma o yaha wona saɗa heeɗo musique o cikkata jooɗiɗa ko nder Amérique te a meeɗa yaade to saka noon yiɗgol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi yimde nde ene walla yimɓe ɓe siftorde nelaɗo e yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eyi ɓuural manggal na e nder yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam min gandi waɗi mbeɗi e gando goto no haala ɓe mbimo an holno neɗɗo yiirata nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi aha no woodi o limti hen gueɗe o haali hen jooɗade eno jamto ɓuure nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha yimɓe ɓe jiiɗa nelaɗo sabu maɗa ɗum ene jeeya e gueɗe gaddanoɗe neɗɗo yidde e wattude yiide nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ngal gueɗal em haali hen taw jiida won e gueɗe o haali hen yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o haali gueɗe kewɗe ko ɗe ɗo ciftude no way fof kam mantugol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jinna yimɓe ɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eno addana neɗɗo wattude yiide nelaɗo Allah wadde ɓen waɗoɓe ɓe no poti wadde ɗum e sifa needi e sifa no foti waɗede e sifa needi ha tenki no enen ngal ɗo dental enen ngal ɗo no nihira ɗe kadi enen en mawnani taw ha koye ɗum majjano eyi joni noon fuɗɗitama wadde gila kikiɗe ko ɗum noon woni ko kaleten ɗo ko kala ko waɗoya toon yo wadde e needi ete kadi yoɓe ƴeewa baharuji ɗi ceerno en jinnoɗi ɗi mbatte waɗede ko ɗin woni seyru dental ngal li kulli unasin mashrabahum eyi to aya ɓoɗaɗo kala neɗɗo e yarirde muɗum ɗo yardata neɗɗo fof ene jogui tufde mi sikki on mbar guil seydi Allah Dial Thiam gila nden neɗɗo fof ne jogui tufde nde jarata nde wata wofde ƴettoya tufde wonde hay so wonde nde no woni hani nde jarata nde ede selli aɗa yiya aɗa yanga ɗon nayima iɗi celli hay hunde ñawani en ɗum ɗo he jaggu ɗon jagga hen an ko ɗo ɓuuri weɓande mi widema aɗa fuɗɗito yo tufde goɗɗe ɗum waɗi ceerno en ñaɓani bahawuji ɗi majja e dental he ayi hande hay sonno ko da iidi arta ko ma ɗum ɗo muniyatul murid adde bahanuji ɗi ceerno ɗiɓe jimananno Seydou Hadji Ali on bahar adde ceerno heɗo gila e zaman ceerno mawɗum nde ko waɗete ko fof waɗe bahar o ko ɓeydata neɗɗo ko kaw Abdoulaye kam no heewi haltude ɗum ni o wi to jaaɗa fof ene jogui bahar mum o woni sayru o oɗon gandi so jeehi buutanna ɓen no jogui baharu mumen o wi sa yeehi hoore fande ene jogui baharu muɗum o enen eɗen jogui baharu meɗen mbaɗen baharu meɗen o eyi ɗum fof noon ko andi wata baharuji ɗi majjude e nder ko waɗete ko keddoɗen ɗo ɗum eyi no musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya Gounass TV machallah en paami yewtere nde machallah nde wonno ceerno machallah Allah no rokkimo humpitade gueɗe ɗe foof ɗum saabi dendagal ko wonno namdi ɗin fof sowmi ɗum ɗo ceerno ha joni ko wonno fannu tan woni ko keddoɗen ko yettudal en feewi en paami wadde mawludu eɗen gandi ko hunde nde gandanduɗa julɗo foof ina foti mawnide ɗum saabu eɗen jiiya neɗɗo ni tan jibinede muɗum yonta tan wona e mawnide ɗum e ko nandi hen ala ko haali noon jibinede mo gandantuɗa kala ko taga e aduna ko kañum woni sababu taggede ɗum ha joni so tawi ceerno en garti on ɗon fannu
ɗo ha joni ko ɗo e Madina Gounass ɓurten heddade to banggue sifa o comme no mbiruɗa ni kadi wasiyaji maɗa faade dendagal waynotoɓe nokkuji certuɗi comme no mbiruɗa ni arde jamaɓe guila e joɗade deeƴa e tupitade dewe Allah de anda on ɗon ñalawma ala ko waɗɗi hen neɗɗo ni ma mbiyen julɗo kalɗo mbawɗa wonde ko dewal Allah tan woni ko waɗɗima kono ɓuuri tentude ɗum ɗon jemma ceerno eyyi mbasiyɗin yimɓe tan ko kalɗen ɗo ko enen fayda jonne men nde fof ko wasiya ko heddade tan eko wonno yimɓeɓe kadi yo gandu en karminani ceerno harminani mawludu kono mawludu waɗirte ni tan kedduɗen no ceerno yiɗirani en ni no ceerno yamiriri en ni mbaɗiren noon wa amma mawnide mawludu o ko kalɗen ko kala ko neɗɗo waɗi moƴƴere kamɓe yimɓeɓe Allah rokkiɓe hande yoɓe guittu jawɗele mabɓe ɓe nafɗa e oɗo jamma ɗum foof ko e mawludu he jeeya kala ko mawludu o namdi foti waɗanede haadi almuɓe ɓe battiyade ina kiira toon ina ñima ha weeta eɗen jii kadi ko fuɗɗa ko alhamdulillahi rabbil alamin ene rewi lawol ko oni foof en jiyani toon de enen kay ko rentinde tan gonɗen ɗum noon yo yimɓeɓe tinno ganda foof neɗɗo mawnindemo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko wajibu e makko saabu nelaɗo ko Allah mawnini ɗum ko Allah mawnini nelaɗo qur'ana o no heewi tep ayeje ɗe Allah mantata nelaɗo kadi mawninamo wa innaka la ala khuluqin azim wa innaka an nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam la ala khuluqin jeeɗa ko e taguji azimin ɓurɗi mawnude ndekete kanko ɓuri tagore nde la amruka innahum la fi sakratihim yamahuna Allah wondiri gurdam nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam wondirde taw ko Allah kadi no foti mawnude o wondira gurdam neɗɗo on hol poɗɗo e muɗum wondiri gurdam o wi wondiri gurdam maɗa an nomin bolte o ɗo haade taw jiida wa rafa'ana laka dicrak laka sadraka wa wada'ana anka wisraka alladi anka wa rafa'na min ɓamti zicraka jamtagol maɗa ndekete wona enen ɓamtata jamtagol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam enen ko ha naftoro en ko kalaten hen ko ha naftoro en tan ayeje ne toon kewɗe tep ɗe ene kirjina neɗɗo e yidde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e waɗgol mawlidu nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon tinnoɗen hen hen e needi jimiri yondi belema ɗum ɓeydu en kadi ceerno yiya ko ruhu makko o woni to o yiya kadi ko e sara makko jooɗatɗen ɗo o yiya eɗen mbaɗa hunde o anda nde ɗo dekere en mbaɗiri no yiɗirno ni ɗum tan en woni en enen mawɗuɗo ɗo wonɗo tan o yiya eɗen jooɗi eɗen mbaɗa o anda de aha ɗum ɗo mi woppino ɗum ɗo kono dekete bonnaka alhamdulillahi rabbil alamin ɗum tinnoɗen hen tinnoɗen e dendagal ko heddi ɗum poti hen haalde ɓurano kono en kaali kadi ɓurano laaɗo Allah sallllahu alih w sallam mbawa gasnude ɗum wonno haaju o tan e émission he ko rentinde e haalnude yimɓeɓe holno ceerno wayi e mawludu e holko foti waɗede e mawludu e holno poɗɗe waɗede mawludu ko ɗum wonno haaju e émission he noon en beltima en calmini julɓeɓe e mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yo Allah rokku en wattude ni no wuuri ceerno men oɗo yo Allah junno gurdam makko yo Allah wattana mo hen hattan enen yo Allah rokku en nande ko haalate ko jaɓen ɗum nan won tan en gon heɗotoɓe tan e nuppi e taw en jettinta ɗum ɓerɗe meɗen ɗe yo Allah rokku en wawde waɗirde noon e guldede noon en calmini yimɓeɓe foof en mbiɓe onon fedde Gounass TV min calmini on e darde moɗon e dental he mbi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tigi musidɓe tedduɓe yeeɗiyankoɓe Gounass TV machallah en jarni ceerno no feewi e ndeɗo yewtere nde gandantuɗa ko fattam namire kono kadi ɗiɗo wasiyaji ɗi gandantuɗa a faani ɗum e julɓe foof kono kadi ɓuuri tentude ɓesgude dental ngal wadde enen foof yo Allah rokkumen nande e naftorade ɗum kono kadi hutorade ɗum en jetti to caméra to Ablaye Ba arno yettinde yewtere nde ko musidɗo mo Ousmane Camara guiɗo ɓe dokkodirenaji sahaji goɗɗi on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yidɓe mum jaɓi Allah njoke Ahmada